بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe on calminama, on jurama, on ñaganama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. en garti e oɗo programme men biteɗo yeete. hande noon toɓɓere meɗen yewti koye toɓɓere mawde nde gandanɗa hoorema kamde woni jibinande annabijo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. oɗon jaɗanno e gurdam annabitere hen jaɗanno e musidɓe meɗen Abdourahmane Ba. ene ɗum ñagano Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. hande ko o jagguɗo jot muɗum okkani ɗum gam o wawa ar wadde ndeɗo yewtere hande. ɗum taki lomtimi ɗum, kono si Allah jaaɓi kam artat jokkita jewte mum ɓe gandanɗa hoorema kam waɗatnoɗe. bandiraɓe sehilaɓe, hande ma en kaal e gurdam annabijo nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. caggal de jangguɗen e jewte meɗen jawtuɗe askal nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. en gandi hombo woni yaay mum, hongol woni leñol muɗum. en gandi hombo woni nene muɗum, hongol woɗon woni leñol muɗum. bandiraɓe sehilaɓe min gandirɗon ɗum tan wondene annabijo meɗen nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o jibina ko hombo woni baayo, hombo woni yetim. sabɗum baba muɗum sankima, nelaɗo sallallah alih w sallam homo nder reedu nene mum Aminatu bintu Wahab. te ɗum ɓuuri timmu ko gandanɗa hoorema kam ɗum woni baayo yagal. oɗon gandi neɗɗo no jibine tawa baba muɗum ɓe gonda seeɗa, baba muɗum sanko woppa ɗum ɗon, on innirte ko baayo. kono ko ɓuuri ko timmu ko gandanɗa hoorema e fati ko banggue neɗɗo wonde baaya woni ara tawa bamum meeɗa yiide bamum, ara tawa bamum sankima. ko ɗum ɗon heeɓi annabijo nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. so on janggui yeeso ma, on jaaduma, on gandu o nelaɗo sa sallam alama gandanɗa hoorema nelaɗo sallam fot tukno dow muɗum. kala mo wondi seeɗa tan ma taw haade ɓoytel mayi on o sankoto. o tawno ko gandanɗa hoorema heɗen mbiya ɗum kam ɗum hono wiyete kadi nelaɗo sallah sallam wadde ko noon gueɗe muɗum jaari. bandiraɓe sehilaɓe, nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibina ko e fajar 12 e lewru gammu, koye sa fajar o jibina. hay tawi 12 on luural no woodi hen hakkude anduɓeɓe. waɗi wi ewɓe wondene nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibina ko e 1 he, waɗi wiɓe wondene jibina ko e 6 he, waɗi wiɓe wondene kadi jibina ko e 9 he. kala ko wawi hen won kala kam ganden jibinande nelaɗo sa sallam luural kam woodi hen, hay tawi goto kala waɗa ɗum nanggui hen. kono wata wi tan ko sa nani goɗɗum ɗum kalanɗa ko gam sika nani goɗɗo haali goɗɗum ganda ɗum ne won haalde ɗum. sabu won wiɓe mawliduhu fi ashiri lfadili rabi'in l-awwal ama l-fili wa wafaqa l-20 min naysana wa qablahu haynu abihi hana. won mbiɓe wonde nelaɗo sallallah alih w sallam jibina ko e ñalawma 10 e lewru gammu. ɗum hina fotta e 20 min naysan woni lewru ndu no mbiyeten avril ɗo. ɗum noon ɗum fotta koye hitande 150 e goo e jibinande annabijo Isa alayhi salam. ɗum fotti ha joni ko gandanɗa hoorema ɗum hawri e ko wiyete ko amul fil, woni hitande ñiibiɗi. hitande nde gandanɗa nden Abraha ƴettuno ñiibi muɗum, immi o capi fayi Makka gam fusoyde suudu Kaaba. haɗon gandi nden simore yande dow mum alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabil fil, ha simore nde gasi. bandiraɓe sehilaɓe, araboɓe heeɓe ɗesnanda a fulɓe aadaji to banggue aadaji. kamen heeɓe gadarino wondene si kewkew mawɗo woodi ɓe tonguirat ɗum hono wiyete kadi kitale ɗe. oɗon gandi enne heɗen gamdinan kaari jibina ko hitande manere, hitande bonde ko wayi noon. kamenne araboɓe noon ɓe mbaɗatno comme ɓe nelaɗo sa sallam neno tossiten yeru nelaɗo sa sallam jibina ko hitande ñiibiɗi amul fil. wadde bandiraɓe sehilaɓe, ganden ɗum ko ɗum woni nelaɗo sallah sallam yaay mum hoyɗetina noon
wondene kam o annore yalti e muɗum nden ɗon annore kamde yeyni aduna o fof ɓe mbi wondene ngol ɗon koyɗol mum firtatno wondena nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko kam jibinte kam arata yeyno kala ko gandanɗa hoore ma heno neɓɓuno e oɗo aduna o bandiraɓe nelaɗo sa sallam gila yaye mum jibini ɗum on saaha ma muɗum mbiteɗo abdoul moutalib hombo wanggo e suudu kaaba ba ƴetta homo woni cukalel tossel nawanata mam muɗum on homo weltina mam muɗum weltina wondene o dañi cukalel walla taniguel biteguel taniguel tawa nden noon on ɗon mamum hoyɗitina wondene kam ma dañ taniguel guel gandanɗa hoore ma si inniriguel won inde Mouhammad ma guel won gandanɗa hoore ma guel wonoy hunde si Allah jaaɓi ɗum taki guila ari ɓe tawi Abdoul Moutalib no wanggo suudu Kaaba ɓe beltini ɗum guel ɗon cukalel o ƴettuguel indiriguel Mouhammad sallallah alih w sallam wadde ko on ɗon mamiraɗo on ɗon taniraɗo ko kam indiriguel ɗon cukalel Mouhammad nden ɗon inde nde gandanɗa ala neɗɗo jotto ñalawma te nanani heeɓe mbiye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Mouhammadan rasulullah ko on ɗon annabi nelaɗo sa sallam kam haali wi wondene min de Allah tagino wondene mami won gila adama alayhi salatu wassalam hombo woni ɓakkere ko min woni weltande ko gandanɗa hoorema weltinande annabi Ibrahim ko min woni gandanɗa hoorema ko min Isa alayhi salam habruno wondene mami arkecam ɗum ɗon nelaɗo sa sallam haali ɗum e hadis celluɗo mo gandanɗa hoorema Ahmad yaltinimo Cheikh al Albani o sellini on ɗon hadis bandiraɓe sehilaɓe heɗen ɗon mbawi dara wadde hannde ha gongol so on gaari jawtiɗon e ceerno moɗon walla ceerno meɗen ceerno Abdourahmane Ba hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.